komoy fu do holla kawtal hore seje kawtal bibbe hoyla kawtal hore seje se ta mayo fada minani dudde do kala be don gadda dalila komoy fu do holla kawtal hore seje kawtal bibbe hoyla kawtal hore seje seje en do walla. Assalamualaikum badi dirabe ndarobe hausa jedi ton ko silawol on biya ma jamalla kisal en denka won go modon en puddiri inde jawmirawo jam bade e bawde baddo pottuden hande bo maunde e nogas e re nogas e gore cikanni mbiyanni e lewru ndudo do e ngam e tokkingo taskara meden ka mbiyeden e taskara ka hande e ka e CGN kadi don majum en don jaha aran majum en bi dede ko ucciititen ha ko larani kubaruji CGN do man hander berniol garwa ko wiete mutuel wato dum fedde de ardani do lami do den don fedde de wadi hande dokkemare kayre bo hander berniol garwa majum hautade be hande ben darani be de en non non lawan en e saraki en tawabe hano kure majum hautade e ardi ardani do wato yeyre den don kadi dokkemajum wada ma ha ko larani depte en non non sapji e kuje be banditirto ha ko larani yakeji jangirle hikka kadi do majum dum hunde on himmidinide nde wadi wi'ama ewnadu ewnama hautade be docteur Mamadou Bayro Fadil et CGN en non non mawbe lamlambe be fuma be noti hade den dun don ewnandu be gaddi ballal mabbe ha ko larani yakeji jangirle barte hikka kadi dum majum dum hunde himmidinide hautade be darnde nde laamu garwa dari ha ko larani laamu gargajia en non tawabe haddo don ko larani sous-préfet ardani don den don falde e be fuma be dokki hande dokkal gal don banno hani hautade be kay gamma laami do kadi dum majum dum sali do jam ha asawere ndedo do ha fahim ko larani dofta manga banen biata hopital general omtama ha der berniwol garwa dofta majum hautade be taweki ministre jo ardani do jagorbe halfinabe inde resti kamun ban biata Joseph John Ngute on ministre jo o omti ngandon doftawa wigo be taweki dudbe ha nokure ndedo do kadi garwa bo hebi ko wiete hopital general ha wigo mako kanko Joseph John Ngute kadi dudbe tawama ba docteur Mamadou Bayro Fadil ne ko nandi mabbe ha nokure ndedo do kadi dum wiyama dum tilmenda mon ha nokure ndedo do be kautal badungal ha nokure ndedo ngam mabbutugo ngandon dofta manga bawo duwala yawunde dum garwa on hebi hopital general hautade be kuje karallaje kese debe kutinirta ha nokure ndedo do ngam hebugo softal ko nandani be nyawdigu nyawbe meden ha nokure ndedo do dum man be ngetti mo bangare wodani polbia be inaji mudum dido wada ha der woyla Kamerun. Ha fahin en do tokkiti be ko larani yakeji anor do majum anor rehi garwa majum be ngadi kautal kimmidini ngal hatta ton hautade be PCA anor majum ngam larugo hande jaharle kure don majum be hautade be gouverneur mo woyla Kamerun kadi baadon be ngadi hande jonde jemma sarwotiral en non non ko lattani ko nandi be banni majum en non non dum hawri dum wadi sarwotiral ko larani yakeji kuje nastoje lesdi Kamerun e gurtoje e dabade do no hani dum majum fu majum be kautal ngal docteur Mamadou Bayro Fadil ha ko larani anor majum Mamadou Aminu do wartana en ha ko larani yakeji moptorde mabbe pamen mamo iga yawnde. Wa assalamu alaikum Modibbo yari lokon jam beji jam wa mi yettion be dandu mi nota kyano dandu modon mi ustion be dugam men do mi do yeloni hedit tobe en laran ben ha do nyaaru fu be don goni erjam ha be ngoni man rowa Modibbo yali mi di mi lorano en ha ko wadi nyelde chali de do ndi ala mi sabe jumaare en give specification al meden daga o dun ha garwam do o jodaki ko nyelde re o jabaki ko do man la o wadai action fere ko yarata lesdi man yeso yeso en don gettamo en don toro Allah ni dum tokkabani dum tokkobani dum juta to nyande alamisa superviseur general daga be wongo mako ko woni president conseil d'administration alors bo ko meta agence de normes et de qualité donc kanko man superviseur general wadi
yimbe anor daga directeur général be anor man be ministre mo suklanto hala industrie ji be ngari ha lesdi garwa be ngara be potta be filobe be wadobe kuje kala kuje fu ko larani norme man do be ngara be biya be ko woni norme ko woni qualité ko woni bo programme nga gouvernement wadi program man dun ga nafa en kangaman do to goddo sodan kuje to sodan to ha America to sodan ha Chine to sodan ha France kanjum man do sey be certifie be parama kunde man do de nafan en ha do de wala ayibe be fuddata program man do hokkata mabbita lawol e program man do dum anor on suklanto program man don kanjum wadi be ngari ha be kullina himbe himbe garwa himbe o hila fu dai hunde do man hurata dume woni e nafuda hunde man do nafuda marko norme qualité be program PKE be biata man do dume nafuda man kanjum man waddi be ha be kollitana himbe nafuda man heba ha meden bo avancer jeen yesu bana luttube e cekita ko kanjum woni e numo superviseur général ha waddi be banni man do non be ngari nyande ala mi sama bi mi nane man do yidi be yimbe man be tindini do commerçant en man be tindini himbe fabrico be kuje fere fu ne kurata be norme be qualité haki ba nja ha yeso yeso e bawo nyande nyalde man asi jemma man superviseur général ba andu dan motum kanko do hebi hobbe ban ni hor kurata be norme be qualité haki ba nja ha yeso yeso e bawo nyande nyalde man asi jemma man superviseur général ba andu dan motum kanko do hebi hobbe ban ni horminan be ban ni hormini be do man bo be jabbago be hasare mako ha daldal sare mako wadani be nyamduji be njaramji en kambe cheyni be wargo man non kanjum gidmi ha mi wulwana en hande do mi wayri non sidda mi yaccande kam tematum hebi gadi sidda mi wulwana en e dokata ne mo dugo be mo na studio e misani bandirabe lutube bana on be mo don ha studio man wa usuko Allah en gette Mamadou Aminu iga yawnde be famtin goen hakolarani anor bawdo ne do tokkitini uccutugo de kolarani hande garwa kadi lami do gashiga kanko bo o yillake Mamadou Bayro Fadil ha garwa majum gilla mako man wadi dum gilla tilim lami do 3 bana mbieten gilla majum wadi dum gilla tilimka ha hande kolarani yakeji majum en tammi wartugo do don ha kolarani yakeji gilla lami do 3 enon bo en bolwan ha kolarani kuje kewde masinta de charwotiral mabbe de ko be ngadi ha ko wiete dede jahargal laamu en non CGN e fedde de MBF dum majum dum hunde tilimde tininde ha ko larani yakaji docteur Mamadou Bayro Fadil en non ko o suklani ha ko laren kawtal mako be lam lambe en non fayin en do mari ngilla lamdo togo yillake duwala do hande jumbare kanko bo o juli ha julurde maunde de duwala do bana wigo banno ngiru don mo haddo kadi don man bawo jahangal gal o wadi ga yagwa ha yawnde en gimo en non ha duwala do bo yotti hande o jabbama jabbama tilimka o juli jumbare ha der julurde maunde de fatude makia hautade be saraken dudbe jawroen tawabe don non e liman en fere fere tawabe hanno kure de do kadi dum majum dum wadi belema be ngilla kado ha ko larani yakeji lamu yagwa e non non bo be lamdo e lamlambe wonbe lamdo bogo e lamlambe wonbe hande ha der Cameroon haddo ni dum majum dum wiyama do belema dum timmiri dum do woni ko pucciti den ha de ko larani ko bolweten ha lamu dum derdirabe njafo don yaho fergata e kadi neddo timma e jawmira woni ko timmi to wodi pergite njafodon do edon en gartan njabben hobbe meden ha jawleru ndudo do pistende de ko larani ha yakeji kude CGN assalamu alaikum do mi dari do modon do khairu mi dari bo do kongol lami do truwa kanko on hok nam en dan biya en gibe hande de yakeji CGN no do yahira en nani bo hande de gilla kabe ngadi fodde ko den en ko santa won kuje arane
ha dede ko kepden Hamidu Bello a jabbama a wiyama bismillah maada hawtade be wakkati mido hafi on burna fu ngiyaton ngam en kebi en cakkitibbe seɗɗa e non non en jabbi Adamu Galaxy en jabbi Alhaji Hammadu Pette e Hamid Bello bismillah maada be aran ko ngiden ha hande ko larani cendol dokke der redu garwa mi yetti modi boyali mi usima be onago ama ngo hirngo hande bo en chaka kubaruji CGN hander wela Cameroon en bi CGN alla riski be wela won be abenno dola hokki be kacalla mo alla bangi daja Alhaji Mohamadou Bayro Fadil en den kanko bo lattake o bi wela fo de ko wona dola do o lattake no bi wela o lori e woni kala ardibe leddi woyla fu wala ma marbe kongol be bawde ale di woyla fu waawdo ko wanci do da ko yi ko andan wo ma o fuddiri e wonandu o loro wadi sababu en gi wodi ko en biyata kawtal laamibe leddi benue kambe bo notake e wonandu man nani no e wonandu man kambe bo be jeyi dede be gaddi ballal mabbe ha derken famarbe dede ibe l'école en dokki be ko larani kaye be sakji ebe be balliti saaro en kon man dede ngabbi kon fere kam kaye do hebata ko non yidi fu to sak sak ko ma sak dum bo dum be en ha kawtal man do on lam do ha leddi beni fu kawtal man ngalarani mo adani kawtal bo en bi lami do gashiga donc do ne ndaren giya kawtal man bo ha ko sende kuje man do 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 dum kuje be sakji man ba ngieten do e ben cendi ku jando dun lambe man be prefet de Benue to kambe on kawti ka prefet on ni mawdo e wadani ceremony en biata e yelwata man do o nga kontrama darja be yago super prefet de Benue amaga do do ko en biata ko wowi duudi heewi yaade ndon biya dammugal wallinde do mabbay to CGN wadi hunde wonde go don lande wonde do o sidonde walla ma wada ko burata CGN tawu ngam CGN awi dum ngam Allah ka wala dawre ko cedda hunde wonde fu to goddo tokkake man do a heban bote man e CGN seki lawol bongol e winake bibbe wela kam tokko e go ndangi burdube marbe darja ha dawlaaji meden ononi lambe kam be tokkake lawol man hande en biya be masha Allah Naam Alhaji Adamu Galaxy en gibe hande ko tokki non hande bo en don bo hajjata dum ler lewru barte gonden e kadi lamlambe bo tokkitake ba Hamidu Bello wi e kongudi ma didi en dum deddore be wakkatiji yake fere bismillah ma to assalamu alaikum e aranol man ni wakkati man ba bowden wi ko cutam cuddum heddake sosai amma hande be ko cigani den be meden majum be botoro de ko salata man do en pistana be dede no be keba be pama to alhamdulillah nane ma ko bura margo haje ha be meden man do hala jangirde to kanjum wadi hande to en dari be do cuklani jangobe do dum mara haje sosai ha be meden bikkon meden do ten cuklani be ya watan dunia dum tammi naftugo en fu meden to eden bo to mi huutitani ha wakere ardungal ba lamlambe do ay huutindirgo be lamlambe kanjum burata wallitidgo ummatoje wonbe sera haji aman kala ha nokku woni fu mara haje huutindirgo be mabbe to do bo to en dari hande hawtirde man do pat ngam ha heba hokkita daraja ha jangirde be meden do be buka ha jangingo andin go bikkon dume on nafuda daraja jangirde e den bobe mari haaje jogen be be juude didi alhamdulillah ni man do holli kadi haade dey mo Allah bangi daraja mudum Alhaji Mohamadou Bayro Fadil tum ofinditinan en hala jangirde do en kuucita en dokkita wakkatiji meden do ton heba bikkoy meden bo be mara wato jangirde ha mabbe naam Alhaji Mohamadou Pette ngota katimata de weti fu amma ko hesdi do besdal yeso totton dum en denayno samgi eten darnde himbe fere fere ha ko laran yakeji dokkal e barte do jonandu CGN nyetti modi bo yali be sifnal gam ande bo en kiran ha do seda ayi CGN ayataro digam be ngawada himbe kauti dawri ngadi CGN do Allah hokki himbe ardiro bana docteur Alhaji Mohamadou Bayro Fadil goddo mardo hikima mardo dabareji mardo numoji boddi de o numi o wadi hala jangirde do o ummi dum do de dum ummi jotta hikka do imbe nor jur botori
dede ko seje en fuddido seje en fuddido wadi dum diga addu wala do dum wada dubi didi dum yehi no rikka dum wadi dubu amma dubu mando mu barake burgo dubi joyi ngam de o fuddido e norman wobbe fere bo moptina je lambe do lambe meri moptago ndokka kaye be boroji be dum be habi kon jangala medai ndo seje wada bo dum pamarum no ka de seje en wadi a jotta la ayi dum da dum godo do laara ko moy do laara ko bum do nani ngam dum don la bano seje en arti wadi dum do holli himbe fu kambe bo be ndawri be ngadi dum be mopti mobgal lambe lesdi norfu be kaw beno lesdi norfu be kawti be ngadi dum be ngari be kolli himbe nda dum do dum do yi'e na yi hala tam timmi seje en kana kugal haaje mum hubi be be awi imbe tokka ke debri man don dema dum dum don recolte na ay sawa alhamdulillah kanyu on 16e ka kugal mum nanema banni en geleto na wadi ay tamala jahmad pete e baaw don en bi en don ngartana hande ko larani hande yakeji e mabbitit go hande jangirle e mabbitit go hande suudu doftama pindiru ondu en biata hopital general do majum ha garwa dum fuma dum don de kuje kimmidi dinde de lesde garwa don keba e en andino bo universite mabbitama ne bay don boluno hala mudum e kadi en garti hande bo do hopital general mabbitanga ha garwa hautade be do joseph john goute tawtina do ha darnde mo bangare wotani paul bia e non bo en gibe tibbe tilimbe tawabe hanno kure de do gam omtugo e gandon suudu safirdu maundu banno bireten bamaru ha der lesde cameroon dum do woni tatapru ha der cuudi tiafor di maudi der lesti cameroon e hamidou bello dum won kongudi ma do ko larani ma ci go bandu don ha garwa e modi boyali kongudi kam jurnde wakati yata en biya seeda non aranol man ka dum seyo woyla hebi hopital general na en biya garwa tan ngam ban nan yende ministre de la santé man wi o hopital general lo ngal larani ku kedde cameroon gal ni nigeria gal lo chat en galatta ke bo ngadon hawo garwa do je woyla fu ko di ngam nane do nyawbe men don non dilla yasi re ko ta wala ma kedde men ngam hande kam kedde en mangara nyawndaro ko di be kebi ko watta be biata appareji de dernier generation wari ha journaliste jamata mo e kadin ni entretien djimaaji wadata o yotta ka be jaari be fere alamay e jotta be ngadani bi assurance wala mu andete to wodi ko feddini assurance maaji go touriste do do mi sera ke be hala ma ngam holli himbe yo ande do weti ta himbe numa kuje do bana boyma e holli bo dawla do fama himbe do go wetan himbe gande mabbitana ma hopital banga peso de kese lando kesa jangobe kesa and then jangobe be ngara janga haton ngam universite de garaje bida do ngam dum mari faculté de medicine e kamle wando be ngadam pratique haton kuru fere en giya bana apta centre yawu ndagum banni professeur man kambe janginda do kambe man fayn ngarata docteur be ngarda be nyaw be jangino mabbe be janginda do hunde wonde ala kulli halin en ciora ke mar en bi alla beddu hok hikma himbe jogi wan bonno do kugal man yeyra yeseso donc en nani bengol ha hunduko ministre de la santé nami nande non non docteur joseph john goute wolwi inaji di mo bangare wodanno paul bia wadi e non bo en nande docteur malauda malachi beddani en kuje kimmidini da ko larani karallaje kesse de doftangan hebi e ala jammat pette ko nandi be banni nebi woyla don no yelo dum e metti modu bo yali ay kuje e dubi waawji do yimbe kebe kuje kandude hebego kuje man e tilimde masin yimbe kebi e universite jangino filiere ji ko larani jamu ko larani anka kuje ju habbe mabbiti ha garoman en lora ke en hebi hande bo l'hopital general be biata de reference inde maga l'hôpital général de référence do be fulu la kamte mar ko tema bamaga urdunga urdunga to hande en kebi ha garodo l'hôpital urdunga ha cameroun do fu bamaga non ko burata nga kam wala en kebi bonga huwana en region du nord tati do be ha be chat centrafrique nigeria an kam ko hatu goddo to wari haaje mum tan umma gonnaane jobanno piro wal dilla ha en dilla ha japan dilla ha to go ha france go hande ko warti be baskur ma ngaldete dum hoyti be be baskur ma waran ha garo man tan awada haaje ma adumano l'hôpital bana maga don kanjum man do sey en cero dum
entoran dum barkida dum huwa dede no hari huurego enen kam wala ko en gelato banane ma banni man jangirde en gelato do bikko men ha janga kuwa banni kuwa kuje man e Allah bo wadi dum babal meden ha meden yeso meden enen kaaje men huubi jotta ka en tiida en jangina bikko do tan na wodi a yettama Allah jammadu don man en gurtuto ko laran yakeji dofta en bolwa ha ko laran feddende anor kadi feddende anor dede ko de wadi do en don gondi be hande horejo jeune entrepreneur en andi bo kanko bo hande ko laran kuude banni do kuje mako yi goma hande Jean Edi Abate woni gouverneur woyla Cameroun tawtina ma hawnde dir taskaram jidi be gadi ha anormajum Adamu Galaxy dume jum nanda hande ngida kuje banni fu hokkita ma sembe fayn tawakere woyla tana yawnde to alhamdulillah na do mi geleten nane ma hande to hunde hesre to wari to artirgal meden en artel andi dum dum nafan en ha yawatan dunya to alhamdulillah nane ma dum ardi do communauté de Grand Normand kanko wete PCA wato kanko mawdo ha wakere anor non be ba Mamadou Aminu wolmi nana ndimi hande gokka enen bo ko baje office timan an ta wato aslan man ma andu godume on ko dume fu ketora be lisafi dum warete kanjum wadi be biata anor norme de qualité wato ko dume to be ngadi hunde fu ko to de ummoto ha yasi lesdi de waran ha do walla bo ha don don be ngadi sey be anda don man do dume on yadan be ko hanina wato kanjum wete be biata norme et de qualité to e non man do bo wala no dum wara seto be arti wato be sankiti de andal no hurete ha ben mara haje andugo kanjum wadi be ewni wato ba ha garo man do de warbe man do be matina be dume on wete anor be andina be norme wato respecte go norme et de qualité kala hunde fabrica ma fu naam ala jadamu nata go mahala nginnomi kokka an yela bernde mada de ko ngida o yela bernde kam ko ngidmi ha yela bernde am kam na hande be medan bo anda dume on wete anor naam en pani a yettama naam Hamid Bello yi go hande kawte dum gada en ngibe bo hande feddende anor bo na hande de sosa en don andi dubi den gadi en andi bo be don kuda hande be hande ko dittira mabbe be don mari licce ha nokkuje fu der lesdi Cameroun amma dabare ndedo do dum dabare wonde be gadi ngam tawtingo dubbe ha ko laran yakeji anor majum wot ko biyata na fodde ko gurten do dum o dum biyata mo di bo yali naam ko na ko yari anor garo kam dum lance mang be ngadan campagne ji ko larani dernier de dawla kalidi Cameroun fu be lance dum hande ha garwa e dum woni qualité en wi qualité banato nyala be bi nyallunde ma walle ma ko kindirmu ma de wurwama de wala label ketungal wala der ton to jo taka himbe anda non man do to goddo wi kindirmu kata be goddo on yerro ta dum kindirmu man non ta wi buure bo etor gel man do li mu dore bo etor gel be ta dum wadanta sa nay do woni kanyum bo norme qualité mbi kindirmuma to awuri ko tawa label do nata wala kettugol man do mata label to wala ni den kanadum kindirmu do ka respecte qualité normo be mbi to mu dore ma ci gayta so nay ni den kanadum mu dore do be jeyabe andita himbe jehobe choda kuja leddi yas leddi ban waddo be kuje gal Niger choda jamde do metrage man ci kay to be jeyirbe kada ka so go ngarayto amma be choda hunde je respectata to nyibo do nyiba do andan jamdian ban wi faire de distributeur disman non tam latu dum fere dis be choodi be jora wi be jaada be dumani man be duman no be biata dum be pesojo man don wato no be etel man don be etta dum be etta dum banion e pamato e choodi hunde ngare mi do fami yardudu der maado ndiyam don ka jaadon ka jaadon ka be taw banu man don hande regime man ban jarate dam man do be jiyabe jangina himbe kanyum man bo se filobe te filo man ko di garo garo lattake dum dande mayo nasir gele di Nigeria ko memi nor e dilli adama wadni fere bo do ya kusi do bo ya bangi dum man ni man pama banido ha cho do man do kanko bo dora ha himbe wadda nyamna do ro nyamna be be ho alkawal o nyamnan be o hebbidina alkawal man no dede ko biya bindi man wodi sey dum kamban kee jam godum wodi en pami nane ma en gidino faamu go hande de onon bombe lam ma modon de den de gidon iri dan den don maftorde ha garwa baawdon en biya hawta de be alaji Adamu Sadu en jahan daren jabbama laamido turwa
hander galle docteur Mamadou Bayro Fadil hautade be gagashi e al gaita lamu lamu 3 banu bireten bismillah mada adam Nam en gibe dede jabbama ngada ka hander sare Mamadou Bayro Fadil hautade be nam e be dede al banno ngiruden dum majum dum wakati lami do 3 yotti o jabbama banno ngiruden do kadi en biya docteur Mamadou Bayro Fadil ne bi odo ijjaha ko larani fina tawa en gibe mo ndeyato ha gashiga be lamdo gashiga ko larani festi gashiga bawo don boy andi taskaraji duddi don hautade be lambe be finatawa kadi do majum bo ngidden garten do majum sedda Hamid Bello puddiran be banno dum roni jungo nyaamo nyaamo han jotten luttube odi boyale en getti Allah ngi ande bo dedra wari ha derdum to en atredum to na en gadda ala lam mabbitorde hopital general garodo hauti lambe leddi gara fu yo komo bona hamu hamu mumbrata nan go bellum den kanko bo hande o wari hamu mako do laamu 3 be sare Alhaji Abdoulaye Fadillo diga fajira o do ka yakti sunna ko sali don e ndado bo fayno wari o don bo wadani mo kan bo wadani mo yelwata de den robe andita patule be kedde andira lamdo 3 do nonno nuranano ba mako bo lambe kedde bo anda lamdo 3 hande do garwa to ni am baaten wi go jotta kam modu boyale nam lami do jabbama jabbama teddu katilimka e non bo en ngibe hande be pijirle do majum te sare Mamadou Bayro Fadil warti ba sare lamu ala jammat pete e modu bo yali nayi dum kujeji gargajiya kanju en pini en tawi hande godon tilimdu bana docteur Alhaji Mamadou Bayro Fadil do lamdo turwa umma ko wari ama ko na e dole sey dum mara yel wataji dede ko hani wade go ban ko be don gada man do hande bay dal sare do feci en gari be do pijabe dum lamdo man bo don andi kay bo andi ti wari ha goddo mum mo mudum na yi hunde man beldum masin na wala beldum bana wara ha ma at abe ko wada ne yel wataji na yi dum hunde timde masin ay docteur ay Mamadou Bayro Fadil bo kanko bo haya sulana go lam lam be do kanyum do oron dum oron dum hande tijo mako bo banni man no suddu damdo dum pat mimbe mum kanko bo hande o habda be mabbe ni o do wondi be mabbe en dongi Allah lambe man burna fu o do wondi be mabbe do ngara mako o do yillobe o do wadana be dede ko hani wadane go bana lambe man yillire go do nay hunde tim damdo na umma ke bana garo do umma ke dilli ha marwa ay lilam do ay bana ya go ay lilam nay tirim dum kan dum man do bo kanko bo o elti dum o wawi dum o do habda be man fu bo dum haaje dum en haaje habi be nor kawta dawrida keba dabare wonde wore kuda keba no dum no nor bo sanjoro de de no sotta de de no woni do hepta hore mum heba dimu boddum do mara haaje na adamu galaxy an haddarne ma darnde sukabe e andugo bo hande an fuado l'islam ngam an fuwa yeri majo e yigo ma kuje banni noy ananata ha bernde mara kanjum buka hakunde nanema enen kam sono tiral meden arta mara hakunde enen man be ardanibe en to ha arda godo
en maran haje wondugo be mabbe ngam kambe on wete jaagordo meden to ayi bana Alhaji Pette wi dum arti diga ha babirawo mako donno huuda be lamlambe to sonotiral hakkunde lamlambe jamu en dalila be talaka en lesdi dum dole meden ha jahargal woda ngam dole sonotiral wona ha dina meden fu ndo andi lamido haji woni fu dum mara haje wa to ha der sonotiral do dawri dal wonata to enden bo en don giya de ko Alhaji Mamadou Bayro Fadil do wawkini ha hawtugo lamlambe man en don giya lambe fere fere tum lambe do ngaran ngaranan mo bo wato andugo yadugo be mabbe wadi wato be don ngara sonotiral do wona hakkune mabbe be don dawrotira nane ma to on en gi ha nokku do ya wato be de ende ka fu sonotiral hakkunde lamdo e jamu en dalila enden bo talaka en bo yapto ha do ko be don dawrida dum nafan nokku to kanju wadi en giata tum wato do mari sonotiral be ardibe man do Nah, milorti ha jamo lambimi bana an ha darnde ma darnde terkejo nay nanda hangida bernde ma dande ngida iri ko nandi be banni to yela minin derken kam nane ma dum awdi awandi di fudi handi holla bote bote amin bo men yapto ha de ko be gatta man do men wato men ekito men anda de ko be don gada man do dum mari nafuda bo minin bo men do tokko do ton ko be umri amin ngade men ngada ko be kadi amin women kato na burata banni to ha wakere dabbitit go hande ko be biata wato entrepreneuria don bo dum maran haje do fu sono tiral be ardibe man to na banni wadi ayetama do e don majum en biya hautade be Adamu engineer madum Adamu Sadu en kosan hande kay gamma lamdo 3 en nana de hande bolide de lamdo o hokki o wolwana en ha ko laran yakeji jahargal mabbe ha garwa bismillah ma Adamu to kay gamma don ko cenmo assalamu alaikum do mi dari do modon do khairu ni dari bo do kongol lamido 3 kankon hokkiam bolideo vi mi wara mi dara mi yettanamo president Bayro Fadil ngam hande kanko be mako do be ummidi daga be famarbe babaji mabbe bo ummidi Allah yafu Alhaji Fadil benan talam do hayatu kambe bo hay wari be jokki jotta enani bo beldum jone mabbe tanyum hande o wadin mo gilla ngam gilla ga hayru to yang wana hausa na so yim ku bayani kadan wato lami do ne yace min tsaya nan yim ku godiya da duk mutanen da suka haduwa nan dalilin zuwan sa nan ya zo ne don ya kawo dan uwansa president Alhaji Bayro Fadil ziyara kuma na alheri don tun azal tun da safe iyayen su sun tashi tare har su Allah ya hada su kuma sun tashi tare a karkashin su sun girma tare har yanzu kuma Allah ya hada su Allah ya jikan iyayen su da suka rasu Alhaji Fadil da lamido hayatu mu kuma mu fadawan mun ji dadin zama da su muna godiyan su Allah ya ba mu khairu ya zo nan ya kawo ziyara dan uwansa na khairi dukan mu kuma mun zo mun gaisar da president mun gode sosai en nan be hande de en biata bolle ha hunduko jamu burtawelgo Hamid Bello bani modi boyale amana mi bo minani bellum modi bari naam ko wadi minani bellum ngam mi wino be do diga babaji mabbe ummata e ummodi be ngari be gondini am do ko bimi nani belenga kanjum woni jonde ma haddo Hamid Bello on fuladam jamu naam mi sere ke be nango bolide kay gamma woli be bolle didemde didi o de didi man fu nanan fulfulde mi dem soto hausare to nay nani sey ngaw du patbo gondini ko bimi en bi Allah wabban ni man do tokko ngam jonde
mabbita de hôpital général Garoua do ndi hauti jawmu bawden be jawmu kongi yibbe garafu en gibe Kumba ministre Kumba Issa yibbe wayla fu daga be mandi mi gido Kumba Issa diga poli en gibe vice sénateur présence na diga ray en dari andarga ambata ni teran en dari ala di Mohamed Bawra Fadi en dari Bello Bouba en dari Chiroma Garoua non latti de ministre to dido do en gibi pat en dari den bo do ministre de la santé Manu Damalashi do Hussein Abi Seyo en den bo be eunake bi woy la fu e woni fu be kedde mon fu to wodi muskila ngari hande kam da Allah waddi halet mudum do hunde wele ko latte kuje kesse chorobbo na ko ta goddo da kuje kesse ha yottake mbi kuje do kam meede jaara derken bodon janga garaje maaje man daade mangi de kesse universite kessa faculté de kuje kesum derken janga de kutundare be jaara jaman be janga ngam kuje gunna fu jaman de ngari be kore be janga kuje onde heba be kepta no de kutunirte de bonnake de moine de gadi wada ko bikon nan kore ngam jo Allah mun keban kambe bo sawtu mabbe en gaddaado be bawde Allah en keban bo wonde cirki bo don en gejjitaydo be man en biya to won woni ha boggol en ko sa dum kala marudo haaje tawtiego ha taskara meden kado en do biya o foti o jona en ha jeego jeenay gotel didi jeenay joy nay gotel nay mi fuddita temedde jeego e chapande jeenay go temedde didi e chapande jeenay joy temedde nay e sappo e nay do majum on potti en keba min min nana dede wono bombelamma hundu ko modon bismillah to wodi mo woni ha boggol adamu en ko sa dum na e do e don majum ala jammat pete en bi en do tokkitini ngewta meden en do lutturi hojomaji e kadi e to wodi e yela en biata yela timmata amma wotnde himbe numata yela timmi ngam en gibe kuje kimmidini de masinta ha dede bawo do kam fu dido lebbi Modibo yali ay adani en CGN docteur Alhaji Mamadou Bayro Fadillo ko yehi enordo o siwtaki o do huwa kugal CGN do huwa en don dara kuje fere je de wetu asawere fu en keban kesum asawere fu en keban kesum en wala lim min ta ko Modibo yali bawtan mo foto tiri hebi nani yake en biata fu ko en bi man du dabbiti dum te ko ha tele ko ha to ha Facebook heban larande ko amma kuje man de dudde ko fo tay limtida dum bawta en biya kugal CGN kam do huwa de denongal nufanano huwe go gal do huwa ngal salima de denuman imbe numan no gal hura ayi hande kam en ceora ke kuje man pat da l'hôpital da jangobe da jangirde maude da jangobe da wallobe na wala ko dutti be tagan se en tora Allah tabutin dum hokka en hayru majum na wodi e adon sukajo woni serama e adamu galaxy jafoda ngam ha derke woni fu non derke hokkiti te sembe derka ko mawdum en bibo sukabe kany woni sembe jango ha der lesti Cameroon onon bondon mari yingoji modon dede ko ngi oton ha dede ko do wada en gibe hande ko wolbe te fu ha der lesti Cameroon dum do holla laamu lesti Cameroon faalay woyila an hande to dum hokkima kongol ko biata en doton en nanbe jonde men de atonde jodino don horejo men wolwino hakko laran yakeji ardingal lesti Cameroon to alhamdulillah min kam mi biata lesti wato ardido lesti faalay woyla wato ibe woyla suklanto woyla de de hande to ndari Alhaji Mamadou Bayro Fadil ko do wawkini ha ewna go be meden huwa dede ko huwata to en yaptake ha do tonno en andanno wato nafuda man maran jur tumto mi do wolwa ha do mi wato wolde don o wolwi ha o yata kala on bi woyla ko hangom na walla ko o directeur a societe fere to yahan lesdi woyla do wato o wawkinto ha wadgo undu woru be meden bangi eten do wo ka don kalo en kebatano dum to ayina holli wato to be jaktoto no ha de ko wiyata man do dum maran no nafuda jamu den en gibe jaktibe bawo do yaptibe bawo man fuddi yaptago jotta to dum tokkoto ha e balde e wato dubi garandi dum tammi nafgo wato woyna wokata don ka wokata welo wokata jangde bikkon ngam en gi de hande nafuda dum puddirden bana en don no bana wanyo hado en jari bikkon meden ha Turki yeydon jangoy haton nayi alhamdulillah dum nafi
kammi ba wodi goddo ewnan do naam wodi en bi to wodi mo woni ha boggol kocen dum naam bismillah dum moy jo to naam naam adamu fodde konen mi do wiya en bolwa en talata en bolwa hala lamdo bogo e gardo duwala do en jabbake dum hamidu bello e lami do bogo hewti addo en jabbake mo e tokora tokora ma bo bi'eten ha tokora ma mam na e modi boyla en getti lami do bello mo leddi bogo e o warti duwala na o wari ga bogo katuno lami ma duwala ka do gendi mako ha do huwi ha do yenno ha lami en bimo jabbama en dokkiti mo sabbugo en bilando non jabbore ngari mo jaa en dokkiti sabbugo en dokkiti mo sabbugo a jonde meren do naam ala jammadu pette yi gomon lambo bogo ha der berniol duwala e hande en andi yake o meti metalel mako baawdon bo ummi o dingi yillago himbe yillaru mako majum dume wiata non lam lambe e yillaru mako wonnay dum yillaru tilim dum masin modi bo ya yi duwala do o jori no do fabbi ha do masin min don non gondi ha do gendal bon gal yake ma do non directeur o don no régional travaux publics kanko wonno directeur régional so ha o woti ministère directeur dum na bon nayi o pabbudo ha do min don non gondi ha do min fabbidi hande o wari do dum hokki amin seyo dum sattini min bandunde o wari ha o wari hapelel o wari no hande diga o lama ko wardi be lamu jotta nayi dum sanjake seyo masin min be chora ke dum amin don gadi an nyama jango do min gilloto mo hande fodi be gillo mo jango min gilloto min bo nam gada nam mo siyasa gada nam mo siyasa nam tikati min modi bo yali nam bolle modi bo lami do peto woli do bana wala don do la fain ko acci hugo mangwa do rewndo sare ma ko do dola do sare ma ko do dola daro sare ma ko do wa por to do ka onon andi bo wa na ta ka ben bi warri dani ko bo dilli ka don ka hado woni war ko ma ko ban o wido ban sa majeste wido non o wi la belamo kam jotta belamo ka jotta yo wa hala jamma na do bi da precision hamidou bello lamdo bello do mi andi mo mi andi belamu ka pita en timara ma wakati mi andi do ma mi andi do ma ko mando mi andi fami mo mi andi be fu kanju wadi mi wi ma mi do seri lamu kam na jotta on wari belamu belamu non mi lewar go belamu naam lamu je Omar no nane bo na o don be ma go dilli be ma go yawnde don ma mi di go dilai sare ma ko do haa sare han no loro on getta sare gaddo na on getta ma e alai hamidu e alaji adamu galaxy en gari haara gari taskara meden kongol gotol ha en mabba taskara kado do to alhamdulillah kongol am wonata gotol gotol ngam wakati timorien wona to mi wi wonata gotol do bawi go hande to fuddan dum tamay timugo jotta amma ko wawi go Allah barkidin diga an bolwo jamu tele alaji bayro fadil e suklani be laru go en tum ho champe wakati mabbe nana de de ko sejen wolwata dum don nafana be setta en den boko men mara haje Allah faqin banni majum assalamu alaikum na wodi hamid bello ngettama la jamat pete ayettama e adamu sadu min ngettema be taskara ma dab tilimka ka badan da min jubbinda ha ko larani de yakeji karallagal enon laroobe en deede ha be goni fu en biibe en kofnibe en gettibe hande be kebaybe joni en kebaybe kosugo ngam en don mari hiboreki wakati do don man en biya ha gondon fu jam Allah taw yo tabu assalamu alaikum Joni ala ti